yo on wi si inama fermé onon toujours no ton weela ɗo mbukoy seeɗa yaw uddita kadi ma adda continuer ay ɗum tigi ɓe sattiniranta en ha hewtoya koye sikkano fernalum jiji ni fono mar sacrifice solution o si soke ay si wiya mayo soke ko soggol hande jango hara uditi afami ko ɗum décision ferme tant que fami kala kadi hiya kala kadi hiya assalamu alaikum nafu ayo heege mbukoy ko ɗum wonen tampinde o heege mbukoy ɗum ɗon noon yone en taw ɗo en famude ɗum ɗon habi selon ko mi faami kon selon ko mi faami kon solution o ko ɗum ɗon ko fermugo magasin ji ɗi fulɓe ɓe fof ko commerçant solution ko fulɓe kala activité ko pullo jokke nder guine kala activité ko pullo jokke nder guine hayso ko sirage ferma hara yahani gara sa ɓe yiyata nafa ma kono ɓay ɗum jamano weela koye mbukoye ɗon inna janggo simi huttali ñalla nandi hara o maaye maare o perde économie makko ko maare laamu jatta économie ko ɗum woni ka koye woɓɓe wonde si fermi mumani ɗi ɓe a jatta e pouvoir économique ko ma jatta e ɗum ko ɗum woni ka koye woɓɓe maɓɓe a faami a sikka si ɓe jatti ko gurna maɓɓe ɓe jatti maare gurna maare wonki maɓɓe ɓe jaɓiki nde ñande quoi ayi on hypocrisie ɗum yona en sa fermal fi ñallal dignité ma si yaɓitama ma ko ɗum waɗi si ɓe liɓude kala droit kala ko faala ɓe liɓa e hoore men ɓe sattina e taxe ɓe sattina ko milan jonni ɓe gonga plein droit sa andali valeur ma on a hiɗali wonki ma kin ɓuuri mbuɗɗin yoɓe satti mbuɗɗin ɓe soƴa hoore o tigi nde ñande o fini o faami ɗum ɗon min hare ko ɗum ɗon mari ko mi wola quoi mim la woni prêt waɗgo sacrifice d'accord joni Saydou Gayen to quoi Saydou Gayeniti Lebron andi ɗo komi haalani oɗo kon oɗo ƴettitiri cheytan ma ennugol hypocrisie ma woɓɓe min komi addi yalde introduction ko ɓe atti yalde ko no laisse moi finir abotumi gayna andi komo kala abotumi gayna o dettira jento tun jettumi yalanama komi haali kon écoute ɓay mi fuɗɗike komi natani ko mi inni koyen ɗaɓɓu solution ko noon mi natiri ka fuɗɗorde ko haala ko min haalde kon kanko ko haali kon ko solution makko mais c'est pas dire que c'est la seule solution ko inni ko yo magasin fermé paralysé sarne ko gonga paralysé waɗi depuis 10 ans ɗum no waɗede lagine woɓɓe wurita woɓɓe no gawdutude paralysé fewi hay fi woɓɓe wuritaali mais paralysé toujours sarne a faami ɗum no waɗi mais est ce que on non solution nafi ma waɗi no faalira ɗen noon o e waɗali ko solution on mono naɓɓeɗen fiyo nafo en ko faalɗen kon laato kon ɗon solution kadi wowleten kadi ay non on solution mo haalɗa ɗon garan ay on solution ko hombo wallata en on fi on solution ko question jano on ene wallata hoore men min nini kam mi woni ɗo ni si miñira wanno guine recrutement yalti mi naadamo ko armé par ce que mi woni to miɗo andi suɓude ɓe naadata ɓe mbay tun ɓe suti hakkille men ɗen fuɗɗike change ɓe suɓude déjà to ko solution impossible ko probabilité impossible woni jonnude 027 s'il te plaît merci beaucoup hara on fon salminama mi ɓooyi ƴewde ɗo mi jento mi woni ley mi jentike on haray ɗo weltana on fof président des mouvement MPF mouvement patriote pour le Fouta haray aji a jarama ɗa e jaam haray ɗa weltana ko hikki kon kadi je demande mo be men yo waɗu mit waɗen 1 minute de silence pour hommage de Ella Salwa Fatako moko bajo men Allah fewne yafoɓe naɓaɓe aljanna firdaus s'il te plaît mo ɓe waɗu mit waɗen 1 minute de silence pour Ella Salwa Fatako nan ok merci ɗo wawi yittude merci haray fo on jarama merci haray on jarama vous pouvez revenir haray ɗon andi ɓe mawɓe ko mawɓe daraninoɓe en darani leñolngol e fi wondema ndimankaku si ko hawri ko fi jawdi maɓɓe wonno prêt pour perdugol jawdi ndi si hawrino ko fi gurdam ɓe wonno prêt fi perdugol gurdam maɓɓe e laamu jaggo Alpha Condé kono ɓe dari no ɓe inni ndimankaku maɓɓe ngu yaaɓetake ɓe perdi seede mum ngu laamu ƴettuno ko wiyete comme bulldozer je caterpillar je ari naadi e nder magasin ji maɓɓe bonni ko yaata plus de 1000 employés perdi goɗɗo anda combien de magasin famude surtout le centre commercial maɓɓe on Kindia kono ɓe jaɓuno siki ko pullo Fuuta ko kamɓe to meeɗi waddi ɗum e haray noon hande
en heɓi lontiɓe ɓe sikkunoɗen e wawa e wawde wa maɓɓe kono wawa latade no gasa ɓe fop hara ideji ɗin no seedi hande yimɓe no hawta leñol ɓe haato haala kono hara jikkuji ɗin no seedi kakanedi wonta ko ɗum waɗi en ne'ira e ɓiɓɓe men ɓen pulaku on famude sa ne'iri ɓiɗɗo ma mum pulaku o defanda e pulaku ha ñande o maayi ta en ne'ir ɓiɓɓe men ɓen jawdi ma ɗum matériel ne'iren ɓe pulaku ngun pele digne on famude leñol ngol taw avant tout ara Elhadj Sallo a fata ko ɗum ɓe ne'irano ko ɗum ɓe holli en ha ɓe faati e juuɗe men franchement weltiɗen fop Fouta fo welti Afrique de l'Ouest fo randi ɓe hommage aray noon komi yewta Elhadj Alseyni Bala Ba moko baɓe men si ɓe faala teddude yoɓe yiltito ka leñol ɓe teddina leñol maɓɓe ngol ɓe terto ko wiyete kon jawdi aduna e matériel hande bila ɓe woni suka ko wiyete kon mbuuɗi ɓe heɓi wiyete ko welo aduna ɓe heɓi ko wiyete ko rewɓe labaɓe ɓe jogiti hande ko hay fus ko heddaniɓe ɗo hande defandugol ko leñol ngol si hawri Fouta Jallo fo joɗike waɗiɓe yeeso yoɓe ƴettugol leñol ɓe waɗa yeeso ɓe inni o kamɓe ɓe wawa négociude e laamu jaggu laamu bandi fiitu wondema matériel aduna haray wona ko duwa kon ɓe golliri haray meɗen miɗotori ɗo kadi Elhadj Ibrahima conseiller maɓɓe on yoɓe ɓeyduɓe conseil de moƴƴa wota ɓe ndaaru mbuuɗi ɗin yoɓe ndaaru leñol ngol ko ɗum ɗo woni ko woni importance ko iɗon andi mi ara ɗon seeɗa e ɓe yeeyaɓe Conakry ɗo ɓe julaɓe Conakry ɗo ɗon andi ɓe julaɓe Conakry ɗo julajo yiɗa ko ɓeynata ko l'argent n'aime pas le bruit ƴeeyoɓe fo no andi ɗum donc nayoɓe nanu no piirede ma no sonkede kamɓe koɓe jooɗo ɓe jaɓa mbuuɗimɓe ɓen no wela ɓe moƴƴa joni noon si en inni enen si Allah jaɓi ɓe jottako ɗon ɓe jaɓa mbuuɗi yimɓe ɓen haray e weldata e maɓɓe ɗon andi enen ɗo fo ɗen andi kono andi yeyugol kon no wayi surtout kamen ɗo ko wiyete kon garanti ala si bonanima e goto walitotako ɗon andi sifa ɗum ɗon kadi no wawa ɓe hulɓinde on famude woɓɓe ara ko marché ji goɗɗo jogiti no ñawla woɓɓe ara ko ɗumaji yimɓe jogiti marché ji yimɓe hara siɓi ko yoɓe golluɓe yoɓita hiɗon andi hara pression on no ɗuuɗi ɗum kadi il faut qu'on se met à leur place un peu ɓe no yiɗi leñol ngo wata en sikku wonɓe ɓen ton fo jogiiɓe économie mum nokku way wara kañum jeyani hoore mum on famude woɓɓe c'est entre les gens qu'il travaille si ɓe waɗali haray no wonani ɓe risque de perte ɓayde si ɓe perti wona enen ɗo yata remboursana ɓe ɗum haray kadi koye wallito communauté en kono na e wallitoɓe kadi ha ɓe perda on famude kono wawɗen ɓe yewtude e gon sengo ɗon hara enen ɓe sukaɓe KMPF mouvement patriotique pour Fouta haray koye ɓe yiltito Fouta hande kadi investirugol ko wiyete kon e Baskoto ma Kankam ma Kindia ma Sénégal ma Gambie ma ɗum Sarlon eɗen toriɓe yoɓe yejjutu ɗum ɗon hande yoɓe wawu hande yiltitade nder Fouta Jallo ɓe wawa hande townude leydi mama maɓɓe ko tawata hande si a hewti mamum pellet hande mamum ko saare labande hande kala ko waɗɗa mamum fulɓe Fouta ɓen fo weltantoma ɓe aray ɓe fota ɓenna emba ndu suudu kaari ɗo no laba emba o waɗiɗe golle ɗo no laba ƴetten exemple ɓewdutuɓe restaurant on laabe ɗo o yi ko yimɓe ɓe weltino kon arɗo ɗo wo miijota ko bonnugol ko miijoto ko yo moƴƴu e ninile ɓe heɓti mbuuɗi maɓɓe ɗin ha ɓe heɓde bénéfice enen kadi valoriser kamen eɗen andi ko yimɓe ɓe wattata nokkure saare hande en fo so yi Conakry no woni saare koyne waɗi toon saare ko yimɓe ɓen ko activité ji ɗi watta saare yotta sukaɓe on ɓe Fouta ɓen yoɓe andu mbuuɗi no wawi heɓade Fouta a wawata immagol Fouta inna yaha tokkoya paɗe dibre ka haray kon to accuɗa région ji labi ɗin fo on to accuɗa préfecture ji mamum ɗin fo e Kundara fo inna an ko ma yaha ha Bofato e tokkoygol paɗe mi anda haray ko image ji ɗin ko honɗum yimɓe ɓen wawe yiɗugol gollugol nder Fouta enen jeunesse ɓen ɗaɓɓe mbuuɗi Conakry kono sen heɓi mbuuɗi Conakry haray investiren Fouta haray kadi mi weltano kotirawo men ɗo mo Labe Popodra julde Tane
haray mo udditani en station labaɗo supermarché Popodra haray franchement on ɓe nande kon ɗen e yewde kon sukaɓe Fouta ɓen ko si faɗi image ji ɗo falɗen koye ɓe artuɓe investira e nder Fouta Djalo ɓe waɗa mbuɗi maɓɓe ɗin bienji maɓɓe ni e nder Fouta Djalo hay si bénéfice heɓaki kono ara bienji ɗin no woni en sécurité ɗum ɗo bete goɗɗo arata yana e maɓɓe bonnana ɓe ñande wotere kono ñande ɓe ƴetti ɗum ɓe naɓi ka yimɓe ɓen si bonoyi kon ɗum wawɗen welata en ɓay ko ƴiƴanɗam mo yiɗamo men ko bonnante wona hulugol waɗɗugol bienji maɗi en sécurité c'est très important ko hikkiti ɗo mi arta ka demal ɓe on ɓe yawde waɗa ɗo demal baskot ɗo ɓe sunnane toon ɓe ara ɓe wulla ɓe toñay woni en fof hiɗen andi ke entre Mamou entre Fouta e Conakry hande no gudronata lawol labangol no ari ha Mamou on famude hande sa remi e nder Fouta a wawata retardude marché ji maɗin fi yo a naɓuɗi délivraɗi Conakry ɓay haray ko wurnugol ɓe Conakry ɓen ɓurma mapinde wurnugol ɓe Fouta par ce que buyi dans cet sens koye ɗin piiji ɗon ɓe ñawirta ɓe inna joni ɓe ƴetta ɗo ɓe aɗa livré gon hara ƴettay tan etc non hande sa remi tugue a waɗi ton basalle sikki labe yo ni ko sodanama basalleje maɗe si ɗuuɗi ha feƴƴata pita si feƴƴi pita feƴƴata dalaba haray haysi ko 1 million de tonnes remuɗa men soday ɗum e nder Fouta haray jama yo andu c'est investir positif et positivement actif e nder Fouta Djalo hande ɓe remen nder Fouta Djalo waɗen gese men ɗen e nder Fouta haysi marsali bonnetaki il faut que sukaɓe e waɗo ɓayna min toni yewde hara yewten positif fi région men o positif fi kamen Fouta ɓanten fi Fouta hande ko ene wawi ɓantude Fouta nous les jeunes nouvelle génération wona babiraɓe men sifa Elhadj Seyni en ɗo dogunoɓe yalti yeehi hawki Fouta yeehi ɓantoy ka yimɓe ɓen hande c'est nous les nouvelles génération kala wonɗo yaltuɗo ɗo rewi Nicaragua yeehi ɓanti heɓi $10,000 wota goɗɗo convainque ɗaɓɓatere mum Sénégal nakama ok grand merci ɗawa yaccude on tijetta ala seeɗa ok joni a wawi yewde Marwan merci beaucoup acci accede mi wurike on Marwan ko an ka ko pettijo on no ko petti black ka kon way mi tori ɓe kan ɗo 30 secondes vite fait quoi ok mo 30 secondes o yaha quoi merci continue merci grand déjà wano ko wonɗa alde ɗo fi ɗuyaji mi sikkina ɗum no garanzata en hannda e ka men ka leydi men tigi tigi en daɗa hay laɓe par ce que ɗe renti ko woni ton kon koye laamaɓe ka men nane en fuɗɗama haalegol ɗo fi honno fi économie commerce kon ɗen wadde kon ɗum wata bloqude leydi solution men on fof c'est à dire ko station ji ɗin so station ji ɗin sunnama hay fus darotako par ce que sa yi mouvement no wadde leydi ko ɗay oto no dogude attends Marwan attends calcul sikiti di attends grand écoute accu mi haala ko mi haalta ko no wano ka panel o mesiray quoi ka panel a mesiray oui kadi station go ina eta je station eta on ngala station hay goto tagi hay bajjobe bala merci attends mo wala il faut jonna na vi mo non attends habbo lang il faut que jama on anda nous sommes pas là par émotion pour déclarer une guerre on famude accumi yewta trouve solution mais non mi wata accude yewta ara ɗo wola fi station ji sunne andi komɓe jeyɗi station ji ko avion woni mi alde ko fi pouvoir non ko fi pouvoir on ɗa wolde menen ɗo ko wima commal dabbo mo ala ko ay ka ari haalugol fi demal grand min sujet on komi jenti kon na fi demal wonno ɗo en fait kono mi acciya wowli joni abbe donc andi piiji ɗin ko on ɗum ko panel responsable ɓe wonɗon ɗo si o woni ɗo kala faalaɗo yawde ton wowla fi ko yata waɗa violence par exemple naka panel ɓe oɗo arton déclare yoɓɓinon panel ji mon ɗin wowlon inno yo ɗum ɗo lance fi pouvoir ɗon famude ka MPF ɗo min nodditaɗo yo goɗɗo arɗo wola yo pin ka ƴette yimɓe ware min nodditaɗo yimɓe arɗo waɗa débat fi bonnoygol piiji Conakry ma ɗum bonnoygol piiji nokkugo komin innata ɗo jaman conscientugol jeune
yo yimɓe ɓe yeltito adda biyeji mum ɗi waɗa ɗi Fouta ɗi wona en sécurité emploi heɓo e nder Fouta développé nder Fouta ton famude objectif o fo ko ɗum ɗon kono argol ɗo waɗa émotion yehe lancoyon ɗum ɗo hara an tigi si a yehi ton a wawata yawde station ha yego to en na lancay parce que anda on bo jeyi no gasa ko siɗɗo ma jeyi nanen mi yewti mi anda so on jentike moƴƴo mi inni si bonani to yimɓe ɓen garantie assurance ala ko remboursana ha yegoto Grand, écoute. non habbo to Marwan non avi ma Joni la ngala ati mi yewta mi yahay woni non abbe ɗin aviji ɗon il faut calculer non mi yahay woni accu mi jonna avi jonnon on est ce que on est d'accord t'as compris les sujets maintenant mi lan fami sujet mi lan jenti gibal nebi mi lan joni yewtu sujet on positif pour notre communauté wona fi contre pouvoir politique wonde ɗo yawgol yetto ya laamu ɗumanno ka debi fi économie no halede fi enen ko jasina den ko no wolede e ɗum non ko nder politique on woni ko politique wona waɗede so tawi ɗen jasinede ɗen jasini hore men jonnon en solution ma on tu penses que c'est d'aller brûler les stations qui va faire libérer notre jasina den ɗon ok joni abbola nanen ko nano haalede ɗo ko fi boykotugol pays on no fuɗɗi hon ɗon taw boykotugol activité économique par exemple communiqué habbe non bila 2007 yimɓe no boykotude station ji no bonneje ko ɗum change c'est pas la même chose non habbe acce on doit parler tant que des gens marɓe analyse hara ko tawata analyse on ko positif nane mi joniɗo exemple min ni julde tane kanko ko Conakry o woni ton woni économie makko kono o ari e nder popdra nder Fouta o udditi station ji labaɗi o waɗi supermarché ji o investiri na kanko to waɗi fuyno wadde on famude hande ɓen ɓe gollayɓe ka nder supermarché ji ɗon ka udditi ɗon station fof ko fulɓe Fouta wonɓe Fouta ɓen ɗon hande so ɓe gollude ɗon hiɓe yoɓede 1,200,000 pompiste tara ko simple pompe o ko honto yata e tokko e gol ene ko fi demal wonde yewtude fi jewdi ka ko fi ettugol dimu ettugol hoore mum mais ko ɗum yalta hypocrisia ko yo gandi men ko on voilà non min nafi demal mi nani no haale ɗo de giba mi woni ɗo woni iner aji il faut recadrer les gens quand les gens viennent ici il faut les recadrer tu les ramènes dans le sens respect en fait ko dallo respect wonde yewtude na yaake abi ma on inna min lan oblige yewtugol ɗum mi mankama mi lan jentima non attends non awata lan imposande ko mi yewtata kon abi s'il vous plaît ko mi faami ɗo on jippi mo quoi comme wonno jippinde komi woni moye dañolngol wo ko ɗum assalamu aleykum min ka elan faala yewtude seeɗa quoi voilà merci aji il faut recadrer andi wano piiji gono ton a faami on éviter di wulgol ɗo on sait tous qu'on woni solution a faami mais andi ɓa haray ko panel ko ɗum isko faala winde a faami mais nder ton e yewtoya e fiimu nder a faami voilà woni ɓa haray ko panel ko public ni andi na en aru kadi honno détail en ko faalɗen wadde kon fof ko aka ɗuma ɗo désolé en fait ɗay mi haali ko ɗum ɗa en fait mi winduno message non écoute y a pas de souci sa faami si on a faami ko falɗen komin falma en on yewde kon ara y a pas de souci ko woni na en ar wowli piiji goo ka ɗuma ga quoi ɓuyno ɗo anda hino ɗo 57 personnes andare ko 7 personnes ɓe ɓen woni ɗo ɗumanni a faami kono heddi ɓen fof ara ko ɓeya tum ayi a wawi yewde ok mais min komi faami ko jiba mi woni ka live ɗo lalley ɗo woni 1 heure en fait kono min ko fi ko jasinede ko jasinen konngore men e fi c'est à dire faiblesse mawɓe men ɓen en affaibli simde kon awa min ko fi ɗum noon mi en fait e komi lanndi fiyomi ɗo haale ko joni grande awa yewtude après mi artay quoi merci beaucoup joni grand isco mi lammaɗo grand isco oui ɗawawi landade wano enen siɓɓe men investi suɓe ɓen fof Conakry darni magasin ji darni cuuɗi
ko honɗum marɗen joni solution ɓayna fiyen rondoto ɗum ɗon nakke ma accitiren min jogen ko honɗum e solution marɗen tawata ɗum ɗon kadi wonali perte déjà hiɗen perdude ɓe arde de ay ngal landal ma ɗo je le reçois souvent andi ɗum ɗon c'est inquiété parce que min voilà wakkilo développer ko men parce que hay min rêvan on si mi heɓi fi darnugol koko en futani darna sasa ɗum ɗon no ko hakkilla gonga kadi haala ko haalɗa kon ɗo fof point ji ɗin ino seli o gonga mais min kadi mi landitoto ɓe adiɓe investisi fof konaki ko honno ɓe gerdata ara ɗum ɗon perdali ɓe accali. Ok, merci. Ande la min omo yata ɗo ko kolo mami jibinami janɗi be ngan ko toon darni dafa amude simi inni ɗo ye waɗu repli économique man kamen d'abord taw no fuɗɗi Conakry hande Baskot hande lanni sa ndaari Baskot ko homɓe woni voisin fat Baskot on ko Fouta hande capital ngal ko l'intérieur du pays ngal fokkitiri ko famude hande ko doa andi Conakry d'abord ko capital hun colon de débarquement pour ƴawnugol yimɓe ɓe naɓa yeyetenoɓe a famude wona saare joni noon saare nden adna on développe ay woni dans le long terme le monde évolue capital ji wonɗi ka cotte ɗin fof faydu sa wara aucune importance a famude par ce que yimɓe ɓe ɓurta e ɗuɗude espace ji ɗin ɓurta e fanɗude a famude joni noon ko homɓe woni premier concerné future économie la Guinée ko Fouta parce que ko enen taw woni hakkunde la Guinée taw sa daari région Fouta on no kerdi e pays ji buy hiɗen kerdi e Sénégal e Gambie Sénégal ko nder Gambie c'est à dire ɗawa e kontude deux pays Fouta no kerdi e Sénégal no kerdi e Mali Bamako no kerdi e Sarlon no kerdi e Kindia no kerdi e Kankan no kerdi e Forêt a famude ɗum ɗo fof ko dans le futur Fouta wona e région les plus importants hay wona la Guinée tun dans l'Afrique de l'Ouest parce que piiji ɗin fof c'est une région centre joni noon si hawri saare nden no iwrude Conakry arda ga ko honɗum hande kadi hatta yimɓe men ɓe profita ɓe ara ɓe ƴetta position ji law parce que fiyon ɗum si ɓe jooɗi keɗo ha président jo visionnaire jo ari a famude parce que wano programme Aliou Ba on mi anda sa jangi programme makko on ka parti makko kamɓe déjà hiɓe windi ka programme maɓɓe si ɓe hendike leydi ɓe waɗa e capital politique ngal Dabola ko e nder Fouta au centre de la Guinée joni noon sa ndaari ɓe artiri capital politique ngal nder Fouta ɓe waɗa e on tuma plan ji ɗin ko tawata plan ji ɗin ko plan ji yaajuɗi hara darnete ha ronke faɗata joni noon andi yahoyay ha Dabola e mamu jogodira mamu wontoya e balliye capital ngal la Guinée a famude dans le futur parce que ɗon no ɓattiɓe kankamɓe no ɓattiɓe farana ɓe enen koye nder Fouta woni joni noon ɗum ɗo yimɓe men ɓen fi jooɗike ɓe yehi ɓe concentrique Conakry ton ha joni ɓe tawa ko ɓewɗon ɓe comba ɗon ɓe yaha ha Mozambique ma ɓe yaha Sénégal ɓe développe ya ton ɓe acca ɗon Fouta joni noon si ɓen Aliou Ba en ari ɗo laamike ndi leydi ɗo joni des jeunes visionnaires ingénieur ɓe ari ɓe ɗum annike joni andi ko état ko yimɓe jananɓe ɓen arata taw ƴetta ko woni kon importance on fou acca enen ɗon ko perte men gérer région men on hara dans le futur si woni 50 ans 100 ans haray ko ɓiɓɓe men ɓen wawata wonde les plus bénéfices dans la République de Guinée et dans les positions ɗum famude donc haray ko fi ɗum mais won nodditirde jama o yirtito Fouta waɗa hara concernant Fouta on taw d'abord économie kala ko ɓurete waɗede kaka les gens sont mieux organisés kaka yimɓe ɓen organise wo ko ɗon investisseur ɓe ɓen ɓurta yarde a famude wota en jaɓu région hotto Guinée on organise o ɓura en ɓe ka Forêt organise o ɓura en sinon nos enfants seront des perdants a famude il faut qu'on rentre chez nous qu'on s'organise ɓe aroy ɓe ndaari ɓe ta économie on ɓeɗo ɓuri keldude organisade ko ɗon ɓe watta biyeji ɗin fof haray ça part à nos intérêts haray wonali maccuɓe ka nder leydi men
Merci. Bon, donc, conseil, moi, je m'en a dévié question, mais ça va. Merci beaucoup, mes familles. Ok. Goto. Milawa malanda golandal. Mai Marwan, mai. Wano halifi ɗum ɗon fof ko avantage wano personnel. Kono est ce que ɗum ɗon fof yiɗa wawi wadde ɗum ɗon ala e sécurité? Par exemple, mi jonnama exemple très frappant. Hande ko Elon Musk finance fayda wayat Donald Trump États-Unis. Mo jogiti jawti individuellement kamɓe ɗiɗo tawa mo ɓuri mo kono oya koya woni président de la république, c'est à dire oya no ɓuri mo individuellement kono hande ko kanko laami on ɗon. Par exemple kamen noon ɗa haalirde ni sen ɗaɓɓi ɗum ɗon fof en waɗi kamen ɗa sikko dara ɗen e sécurité na ene woni ka pouvoir. Ok, merci beaucoup pour te demander d'abord le pouvoir, ça concerne que le peuple. La femme de pouvoir ko yata do c'est éphémère, le pouvoir est éphémère, mais andas dana ko be wolta. Non, yo to grand. Awai do goddo no lami jangota na kanko lami. La famille. Pour moi, le vrai pouvoir, c'est le pouvoir économique. Le pouvoir politique, c'est éphémère. C'est pour juste arnaquer les gens. Donc, Salam alaikum. Attends. Moi, je préfère qu'on concentre mieux que dans le pouvoir économique. Ok, pour que le peuple soit bien. Peuple là. Non, andi mot de passe do. Question du mot de passe ta quoi. Mot de passe e bella ordo hondo. Be don do de. Andi Marwan a win ko 30 secondes. Ay. Marwan feƴƴiti. No ko fi mais problème mala be wa yewtude mi wada e mittama. Non, andi hare bahi be do nebi andara kambe fala jonna Marwan un exemple gotum, c'est des pouvoirs politiques éphémères, il y a pas de garantie. Andi hari Alpha Condé lamge duuɓi sappo fayde mo holla ko faala mo tappa balbe sikko ko kasan élément immiɗo e nangi mo haɓɓi ka. Donc andi ɗum ɗon le pouvoir éphémère, mais est ce que kasan élément peut détruire une économie d'un pays? Ben oui. Oui, non, c'est possible. Nini be détruire. Attends. Nini be détruire l'économie si une économie d'un pays, sache que les impôts qu'on paye, c'est là-bas qu'on paye les armes que tu vois là, qu'on a, c'est tout ce qu'on fait. Mais quand il y a certaines personnes qui bénéficient de l'innombre. Joni abbeton joni si inni do onen tigi ni le pouvoir est éphémère. Si on décide de prendre le pouvoir politique, on peut le faire. Non, c'est pas nous qui décidons. Non, non, c'est pas. En fait, c'est nous qui décidons. C'est possible quand c'est dans un pays démocratique. Voilà. J'aimerais le faire là. Donc, pouvoir économique, politique, sont dans les pays de guerre d'info. C'est de quelques révoltés qui sont levés et luttés contre le pouvoir politique. Et ils ont vaincu. Des fois, on a guerre, donc, nous les jeunes, les nouvelles générations, d'accord. Wow, on est tranquille quand même. Tranquille. On a les victimes. Isco. Tu sais. Je vais te dire une chose. Je vais te dire une chose. Non, Marwan, juste une question, s'il vous plaît, pardon. Juste une question. C'est que quand début de nos sujet, on confie un ko sonja den kon fop ko da le kon ko pouvoir politique on sonju. Joni no exemple si goddo jokkiti ma na diga suduma so kitike kon no wadata ma. Goddo jokkutude ma. Tungi mo jokkutude ma. Anga dogi ay diga suduma so ki suduma dum. O wada ma onno. O sonni da ma suduma dum. Non, Johnny, c'est la même chose. C'est la même chose. Le pouvoir central. Où se trouve le pouvoir central en Guinée? Le pouvoir central se trouve à Conakry.
Maintenant, si attendez, vous êtes là. Tout ça, qu'on là appelle pour... tombe parce que wawa de union, no bede wawa hendora de dam. attends. Si na dun tan compte, Attends, ko enen tant dono que si henda de vous dam. êtes là. Kata compte ma. Si Ide marno si on est généreux là. du buy. Un fonds wawno wadde Si, coalition be recruta be hendo lamu. c'est une solution que tu dis. C'est une solution, mais une solution voilà, madon. Quand on est lamu décision. c'est ngende ke lamu ngunge wada konko wida do mais ado ngenda de lamu ngun taw endo de lamu ngun ande ni dumbuya comme buri marde jodi dumbuya na gine Kono men na ko impossible kadi. C'est comme ça. C'est tout. Comme buri marde jodi ni ko fa la o waday kon wadi dum wende ke lamu c'est comme ça. o ndike lamu ni ko fa la wala gino waday endo de lamu ngun se ngende ke lamu ngun kongo nda wade donc meilleure solution no nge waday mais do e dum non wole on endo de lamu grand ko do wole wole do nane stay non ayo union. C'est ça. Attends. Et il kadi wona persévérance et tranquillité. Hay si coming isko lamin don do. O grève gol quand même hay des fois c'est pas la solution. Abeton. Ande men sim do wolde tanke mouvement MPF, mouvement patriotique pour le foot, ça concerne pas la République de Guinée. Pouvoir politique comme ça concerne tous les Guinéens. Min hay si coming isko lamin don do hande. Je peux pas répondre toutes les demandes de votre situation et problèmes communautaires comme arden confrère. Parce que fiono ko la Guinée mi halfina afamude ko la Guinée mi halfina mi wata abandonu de la Guinée mi ara mi occupe communauté ma futa to e problème jim ko do wadi men ni do ka mouvement KMPF do on veut que nous là on s'organise tant que communauté pour trouver les meilleures solutions pour nous. Non, on peut pas développer notre pays. On peut pas développer notre pays, notre ville. Non. Depuis 58, la Guinée, Mamoun Labé à la Goudron. Depuis indépendance, Mamoun Labé Goudron, Wadaka donc. Yana Marbe Diaudi. Mamoun Labé, Ngebali Goudron. Nini ko autoroute woni kan ganda mo acca me wala seda ka émission ngare ko onon to hido way continuade Joni andi mot de passe vas-y mot de passe acce ko prise habbo ko andi se yewte woni fino famondiren ko kala no yewtu frère ko andi si goddo wowli hala abode si goddo wowli hala goddo go famal ko din question ji do woni hadde wowla ko da way wolde vas-y fi Allah mamodi andi taw problem la Guinée on taw eti mamodi enen ko hondu ngattorde nyaawirde si kaari maayi kono mo mari gonga ko dum ngattorde nyaawirde taw dum don en soñude develop ande wata wadde voilà andi wondoni kaari maayi kono mo mari gonga déjà o maayi kono nafa ala ko na nyaawane delegu parce que kanko hotitino ko yaata to mi faale taake natude profonde mi nani grand jaw yewtido piiji buy fi o commerce seminate dum atawa commerçant be gouvernement la Guinée oni kon hakkunde mabbe no tiidi parce que mehilan andi parce que no wodi siddan tigi gondo ko gouvernement on do kay tette fe dum buya kono mi ala déclarer dum don fo habe captura en do haray mi estimate tun seda fi no famiro ko enen hayki hoore men go enen kala ko yowden wattay don ko men en yida hebbita gonko men ide yidi no hebbita gonko goddo ide yidi bannuto gon kadi kodo buri mo men on kadi ande sai do hande commerçant be buy marbe jawdi ne ko na girdo investis ton ko hondum hadi kambe commerçant be ben ha ton ko poron ton na don marchandise on ittede marchandise on be yana on be adda kono hari be installe fuuta depuis longtemps be organisateur hare ko enen joytino dum fi économie lendi wada ton onno centre commercial o acceto mi jabbo ma do problème woni acceto mi jabbo ma do seda mani kabbe be ne be hebude laamu la Guinée kono chaque fois be grèvata ko enen tun grèvata mot de passe merci ko yewtuda do ko konting ittu micro ma yewta mot de passe vas-y mot de passe ittu mitma voilà la gente do andi ko fi wonnum enen fulbe ben taw en anda taw ko ndoni laamu fi économie leydi andi enen hiden basori taw économie commerce kono si mi naati profondo mi halana on ko woni
ko suudi kono mi wolata ɗum parce que si mi woli c'est pas bon a moƴƴana ha ene wonu ɓe ɓen ɗo ha commerçant ɓe ɓen ɗo woodi ton parce que min ne wala ko mi wi to ila andi kay ko moni kon kadi wolde enen en ala sutura goo eɗen mari on probléme parce que fi honnu hande ni sa andari maninkaɓe ɓe no ɓuure moyen en kala laamiɗo leydi andu mo ɓurma moyen enen fulɓe ɓe wata fermude ɗin commerce jime wi en e waway gagnade ɓe non ça ne peut pas e wawata fi honnu ko kamɓe joyti leydi ɓe no ha yarde ɓe bonnanama ɗon ko ɗaɓɓuɗa ɗo e pendant 10 ans 50 ans da inerde tan aray c'est fini aray toujours kadi en ɓurti kadi yande kadi ko ɗum mi haali honto solution woni ko déplace gon ɗum ɗon seeɗa seeɗa ɗum kay ha wigon kadi en immoto tun nde wotere waɗen ɗum ɗon sen waɗi ɗum kadi en liɓa e hoore men kay nde wotere seeɗa seeɗa ɗum ko yarugon seeɗa seeɗa kala heɓuɗo feere ya darna ko mum siɗa faala wadde magasin yaha to hande sa yande ha Fuuta lemune hande ko village ji combien village ji egga e nder Fuuta jamanu yeyi jooɗi Conakry woɓɓe ɓe anda ko honto baɓe onno iwdi maɓɓe woni e nder Fuuta c'est grave Allah dandu gere wadde joni wana Conakry ɗo wallahi billahi ko ɗon andata Fuuta fulɓe Fuuta ɓe no heewi Conakry parce que ɓe yaha hare ɓe anda ko honto leydi baɓe maɓɓe ndi woni sala c'est grave maninkaɓe ko ɓe añi ko maɓɓe o anana ɓe na inna ko ala maɓɓe mi anda ko onno ɓe wolirta ɗum ɓe yaha ɓe waɗa ɗon haaju ko cum huɗo chaque année ɓe yahay ɗon enen no wallahi mi contana en ɗo plusieurs village ji no ko men ɓe yiyata no mar ɗo ɗuma fop économie Conakry ɗo sa daari ko village maɓɓe propre wallahi billahi tawa ha suudu ɗo ɓe ala ton ha suudu huɗo parce que enen e waɗino ko men ɗum ɗon ko ɗuma non on non je ne sais pas comment on va dire ça en jettino ko men sabere ɗum tedditira voilà e waɗi ko men sabere est-ce qu'on fami hande kay jama on kala no ko hande Conakry sa nani Conakry ko noni wiyete saare ko ene waɗi saare ko yimɓe ɓe waɗi saare na wi gonde fi Conakry ko ene waɗi ton saare mais le plus important ko majjuɗen ɗon koko waɗɗen ɗon kaari ma yi mo mari gonga e ñaaway kono nafata ko honno noon ɗum ɗon ke wattu on ɗon are na e ñaaw avant que o maayde ara ya bete si mo maaya aray mo andi ñaawama ko kanko mari gonga moy kono hande ɗo e ndaaro ɗo enen fulɓe Fuuta ɓe hande kene on sortindirde koyɗe ɗum c'est clair et net. Ok, merci beaucoup. Mot de passe, merci beaucoup. No, quand on a fait doga, il nous va comme sortir de recueil. Non, non. Johnny Peul, tu as quelque chose à dire? Non, parce que mingo do halaka wala non, Johnny, c'est bon. Qu'est-ce que mais il a parlé beaucoup de choses. Non. Un message de andi scope digo kanoton na njabu. Non, attends, depuis il a passé beaucoup de messages positifs. Il a passé mais à la fin au yeuti voilà un peu déplacé mais il n'a pas compris mais il va comprendre. Reste en bas mon frère, tu nous écoutes. Voilà, on est tous ensemble pour sensibiliser les gens ande men inno gollo ko malama de lagde sette ngore ben dungo koy dolno. andara ko pullo be lamin lagide o système be waddo no Fuuta mara ko fonto do ko dum nane min ni do min ne ko min be halfini lagine ni je peut andi be faamu do wona buy ko sikude ala mi ara kasi ara problème ni di ladni abala ngisko ala mi kele do to may tuda hore mago Côte d'Ivoire do jula be hetto hore mabbe sibe lami lendi bilane bi do ar kama be no ko zone contrôlée parce que jula ben ko depuis dans les années 95 be fuddi replier ko be gollo yato ha be wonni watara ben to men min do manifestation ande kan rabbi yo dabbe ya do ara tawa men do na dindire di bare goddo ko ma hebirta dole afami innu gollo no ko andi yimbe no biti ko kut malamo de lagide ene be juif be hotno Israël à Palestine en 1880 est-ce que on tan don si be lamo to Israël du martirel be marsa tano parce que be ala dole be hoto Israël be hoto Palestine be jodi be dabbi be fuddi remo ko
ɓe ñammina yimɓe ɓe yeyta ñamete ɗum ɓe hotiri doy ɓe jooɗi ɓe implanti ande kamɓe jogii leydi kono innugol ɗo no andi sa min on idéologie ndugol mi laamoto lagine min ɗum ala e hoore angoy ni par ce que ndi leydi ndin namar seede aduna noon to goɗɗo tampi hoore mum objectivement on c'est comment conquérir le Fouta kono développer ten Fouta lanni ande min ko exemple goto mari kom jonna jama min ɗo ala Ousmane Salloua ɓe bonnanama kindiya ɗum ɓe jaɓanama kindiya ɓe bonnanama sanoya ɓe bonnanama matam ɓe jattanama matam kam kono est ce que koɓe darnoye magasin ji maɓɓe ɗi ɓe mari laɓe ɗi goɗɗo memoyi ɗi koɓe mari mamum ko goɗɗo memi andi yimɓe kadi a holta ɓe ndema no ko ma laamoɗen lagine an heelamoɗon lagine ɓeene ƴetti pinkaɗo dari e leydi ni fo e jardin combaji o ngala dowal ɗo ginno laamoto lagine goɗɗo wata ginno no Allah ko Allah wallata iɗem Allah no waɗanen ko wone jonni en nokku iɗen mari nokku mo 91 000 kilomètres carré plus de 14 préfecture modi ɗon no wodi ko golle a walata yimɓe ndema no Fouta Diallo ala port ene mi tanqiɗi Kamsar ɗo ɗon no boke ɗo ha memo ya dinguira na Fouta Diallo jeeya port ala Kamsar Suisse ɗo ɓe ala port kono aéroport ɗon ɓe ɓuri ɓe hettagol Luxembourg ɗo ko pays um Luxembourg ɓura ittandema Luxembourg fop ɓura ittandema en ville addi rond-point cité kono wawa sa ni Gambi ko wa Luxembourg Gambi sana ɓuri ɓe jando min ko binde maɓɓe ɗo min ko Strasbourg ɗo moni kamɓe Suisse eɗuya ɗo mene wondi Luxembourg ɓura ittandema en ville hawti Carrefour cité ma Carrefour on ɗum wandrara feƴƴaɗo jaɗɗa kono ko on ɗum ɓe ala port kono hombo ɓuri ɓe hettagol enen noon Allah no jonni en ko woɗen a wawti ɓe no ko ma laamoɗe andi min mi idéologie yimɓe ɓuyɗo ko étage o koɓe darni ko nakiri ko ɓe falaka perdo a wawti ɓe ɗema menen ñande gom nani goɗɗo won ɗo pour le Fouta womene men kata village amen ko nakiri min jooɗo yo Fouta ko jasire ɗum ko ɗum millantori Allah ittandema kindiya ha memo e en ville ɓe natidiri fo ɓe lajji ɓe beebida fof e leydi mawɗo ay jama ngala hakkille ɓe heɓa hakkille c'est vrai nane mi goɗɗo no saji ɗo parcelle ji wonki fonto ɗum ɗa wo wi parcelle à 50 millions mi windi ɗon commentaire min ko gratuit mi faala préféré guettugol 100 millions mi sooda ya Fouta Diallo kamɓe mi guettugol 50 millions mi sooda ya wonki fof a faami a walti ɓenema no andi ene accemi lan ɗon nan Mamu Dalaba Pita Labe ha telen Kundara ɗo ene hakkude ma Allah siɗa mari moyen ati waɗi kadi kono wonno Konakry ɓuruma par ce que ɓe Labe ɗo ko sarre mi andi moƴƴa kadi sinara ko ɓurede Bamboulakar Madiane ɗum ɗon wurtama a faami lan andi Labe no men lan andi Labe e Pita e Konakry lan andi ɗe cayɗo moƴƴa kono billahi wallahi tallahi marɓe moyen wonɓe Labe ɓe ma Pita ɓe ko ɓurɗo Konakry ko ɓuri ɓe ko tampere na to ɓuttu a walto songsodi jakkatama a foofa hendu laaɓudu ɗamari a yeey Labe ɗon ma pita ɗon a yiya ɗon julajo marɗo chiffre d'affaires mo 5 millions de dollars ara o meeɗa yalto ɗon ɓen no woodi Labe ɗon ɓe lantoɗa 10 millions de dollars ɓe hollamade fiw ɓelle hande nana goɗɗo no sunni magasin maɓɓe ma no sunni plantation maɓɓe par ce que ko maɓɓe ɓe woni hande isko ɗo komo leeluma ko bon Pita ɓinge isko si min piiri ɗo miye ko maɓɓe leeluma hara min haɓuɗo miye ko maɓɓe leeluma mi plantation makko no soma komi adoto premier yowgol ñippa yitege ko ɗum waɗɗum ko par ce que ko pour le siɗɗo on sikka ko pas koɗɗo ko bon sunnugol ɗi plantation ji yimɓe ɓe kamɓe woni yomude ɗon ɓe sikka kamɓe woni sunnude ene plantation hande sunnama Fouta min nanaka taw ittandema télémile ɗo ha memo ya Kundara siɗa faala ko rema maaro moodi ɗum no woodi ɗon ko reme moodi mamum ɗo ha Dalaba siɗa faala ko rema foññe moodi ɗon no woodi ko rema moodi territoire Pita on ɗo so tawi ko pomme de terre ma ñama ko leydi falla awde ɗum no woodi moodi ɓay fof ko danta kono ɗum hakkiɗo yeey base koɗo ɗo min mi pullo Fouta goto mi sakkitora ɗum ɗon pullo no yeesewde telen Frigia be to ka ko ɗa na Frigia be debele o soɗɗon plus de 100 parcelles a faami sosoɓe ngari jatti laamu ngu walli ma o hetti laamu ngu kadi dari kadi yeeri kadi pullo siɗɗo men kadi on kadi soditi kadi koye mouton goye wonde si ɓenni e mouton ara ngadi e mouton bien sûr
Yande ko nani andi tere yamala be fondo ko jami. Dafa isko anda do ko meri ko dum ko fendo do sare ko julirde do. Tere yama don 4 milliards. Andi ko magasin won ko don fo ko mo kame lelu ma je koy. Andi ko devise watte do. Afami goddo ko ndo wo awa dum do satti nan. Wo kanko mo préféré sodi ko nakri min nani bulaw yaga ko nda wolde. Bulan préféré bi getta 2 milliards mi soda tere labe ma pitam en der futa on do. Di yettugol 100 millions sodi ko nakri. Bascot. Parce que ko valeur wanda wadde ko ma. Ouais. Menen kamen ko sous préfecture ande kamen. Mais ko central don pas mo terrain don pas moins de 70 millions. Parce que ko valeur on wadde dum. Ouais. Ko na walti ben namano. Labe ko sera lawol don ittande ba njuru don ha mema ya ko sare. Terrain ko sera lawol pas moins de 2 milliards. Parce que a pour le vote taget temel la so di terrain labe c'est une fierté pour toi. Comment? Ouais. Kono be watta dum goy. Afami no yewe jon be wade be bu dakki be wade. Be chombude be ya Dakar to. Afami. Gran wonde jamano woni tetu en wallahi be wakkili sodugol dum wotti gine to me ara kamen non be sodani he. Wallahi billahi min mi wolino do mi woltiki. Min taw hay galle babe gan ko nakirti be fala be sum bayna min no bakke futa be darno yato. Malgré non babe gan tan ci futa de non la weltani be. Be darni wotu ko sous préfecture wotu ko village. Hakkude le village ko sous préfecture on ko 1 kilometre. Donc alhamdulillah. Be darni dide ko nakiri wotu li bama ka pour heddi ko wotu. Avami. Yanne ko do mi woli min yo madina sunne grande ko noti lan do téléphone appel. Ko WhatsApp wono atu wolu goldo min ni grand yo be naadi der fo kon don da wolde. Wono non do aka wolde min nene. Wonki ji waldi bambe to de magasin ngi madina ko numburi. Kon buro devale. Woni no andi na goto ko politique min mi wucciti mo go be andarto. Min ni wonki goto no buri centre commercial jondi madina di fo andi on suka goto fella do wali bambe to on ko ngona fayno le nyongol. Do hakkara men do fi magasin ji mo be naat madina fo be sunna ci defa. Par exemple menen len do si bal hawrno yame men ngara do wolgo fi o community. Awola fin ben soja mo. Le ko kolo madon. Wono be mo be la mino coordination do ko malla be. Ande min be. Wallahi esko ko bele Bruxelles lo. Min ko do mi dut badi be dut. Be dari be yo kambe. Wala la mina be coord. Wasi be manto to woni quoi. Wala mina be coordination on. Ara vraiment be habba ki sa ko maro. Be habba kana be de makka. Be hab ko homme d'affaires be tout la mito. Non min marsal. Be tigire be yeyde hore mabbe quoi. Be woli dum billa wallahi. Min non mi gore jango me yalti min non marsari. Allah gusman sallu ko mawdo marno do jawdi. Moƴƴa non kadi. Ko be ngande be wala si fadi propose. Ko ndimu be mari. Anana kadi fulbe gon dara ina do no sallu jami be dardi ko mabbe ko yingon ko bonnere mbodi do. Na bonnere mbodi de non ko fiya. Na fetere no himbe woli tadum. Ko moni wuro wallahi be na o safa on hewata. Benni wo safa on hewata warno ko kana kadi be darno dum. Ara be hebude baraji de min baare ko bakkato na winde ni kan tadi. On to bukina ni yimbe ko jami. Allah gusman sallu ko moni mambe wadi. Wala ni futa telo be ben kadi mawbe ko monne be itti kadi. Pardon grand ok me yota seda. Ok la ville vas-y. Way undo mi tawte tumpel ko hal don ko vraiment ko gonga hali don. Andi gene say woni wona den der kan hali don gonga ko won ton ko modi kamen ko futa jalo kala pullo futa halo pular kama ko futa jalo ni mi wodi ba perabe sefani welan bini be awno ko na kiri bene ban tongo kambe deja kambe ko na kiri weltabe yawto mbire don États-Unis sabi ni kon baybe yey don kambe soso de halde soso ni waddinde ton ko do gore ton sefani be inni be carrément o soso don ko inni be do non do ko kamen ni genre manan ka don ko na kiri ka ma eno pullon ndo fele wonku kankun ka ma ko tumma ko futa jalo kam biam dama on sabi ni kam tawi fule hunkun tawi fule kambe ko azar kono excuse me fami okay don non kono hadani be kam bi on sabi andi hasita woni be hebi kala ko be hebude aduna kona kire nana inde mun kono na habe ya kona kire to sin ngari ko gonga enen kam men don ala fusko man kan en ton vraiment ko be togol ton ko pela hal do kon tout ce que la dit en tout cas dal ko gonga que ça soit ça woni pour le foot darna ya Sénégal darna nako mi ko Sénégal do woni mais dans nako do monoda je crois très bien que via participer au développement foot dialo il fallait que ya darna ton construire ton ko ton woni avantage on ko ton en fo ko ton to de Allah hote go wontira ton
oui que ça soit daaro wonɓe extérieur fule fota wonɓe extérieur ɓe fof maɓɓe mo be si ari waɗi seeɗa si ha feron woni ville mo sarni ɗum woɓɓe yeeyay woɓɓe waɗay udetay ɗum honte sa diwerji ɓuyji buy mafe hay ton guine ha joni ɓe considére de Fouta Diallo comme fulawa parce que yimɓe ala yori toon darnama toon économie o aray doy so laawi ɗum waɗama yimɓe aray participa laaɓe no mari ɗum ɗo onon tesa airport hande si Allah no waɗi o gentama moƴƴintinama Guinée par A ou B 100% ɗum monago fof mo Fouta Diallo nayi wonde capitale Guinée mi andano si yimɓe no hooli ɗum ɗon ko dans le futur c'est le futur centre de la Guinée là-bas non ko ɗum ɗon donc right économiquement tout kono noon commune tun ko alanɗo visionnaire je so yari ɗo jama o gantuma andata man walli lanɗo Guinée ayanen hakkunde Allah jarayden laamu sa Guinée hakkunde Mamum e Conakry siko autoroute péage waɗa ɗon est ce que ɗande a watta ɗon 1h30 minutes a watta ɗo 1h30 minutes ɗon kadi ɗon ko gonga andi ɗa wawi si par exemple si train ari ara ɓe waɗu train a faami wano koye train oy koye ɓaɗi Sénégal ɗo andi ɗa wawi golloyde Conakry arta walɗa Fouta ɓello isko 1h30 minutes min Conakry Mamum ko 2h30 minutes mi watta ɗum malgré nana autoroute min ka do ɗeɓal ɗo min kadi ɗo fof si ɗuuɗi ha wallahi Mamum Conakry ko 3 heures de temps feƴƴata ɗon haram hewti 3 heures de temps joni noon imagine siɗa wadde autoroute ara noon ko alir on ko normal goyi ara ko normal na e dépassant 30 honno si autoroute waɗa feccama si autoroute feccama ɗon 1h de temps Diallo heeɓi si heeɓi laptani di moƴƴi en heeɓi airport ko ɗon en ɗum annike hakkunde en Allah goto yarata ko Conakry ɓe hikkori toon ɓe wona wontuki yaw uro yo bombo lakkil machine sonje na ɗum taw caniveau ji luuɓuɗi di en no yana e galleji himɓe no tampa sigo ɗum ɗon yi banditisme no ɗuuɗi Conakry ha tampi joni noon ko ɗum jari yawgol toon ɗaɓɓita probléme ji kama janno toon salam no toon pullo Fouta no janggi no mbaɗi gandal Allah wala no nokki ɗum hoore gandal l'école ɓiɓɓe men jelo woni extérieur walla woɓɓe gar ko docteur walla hunde kadi ɓe boyi si ɓen noon fof ɗuytodiri ke ari Fouta hakkunde Allah tawi émirguegol ɗum ko ɗuma ɗum ko deuxiéme noon haray vraiment min manni wonante sa lan tawte o combat mo waɗe ɗo kon fof mo en tout cas waɗen dans le cadre professionnalisme on faami waɗen de telle sorte que hara kala ko watten hara tan kadi ko hoore sutora andidiren nder toon yewten enen nder toon wona kadi fof haalde ko panel ɗo gonga ma grand ko wiɗa ko nanen ɗo merci beaucoup oui bela Pelabil abota Pelabil sida abolanta wa mi ko dumano Pelabil si t'es intéressé dans notre mouvement MPF mouvement patriotique pour les Fouta reda wa windande do pel nationaliste na banamo numéro maw yewton ley piji gono ton après ala tiva tous les programmes positifs que tu as pour nous pour les Fouta et pour nous les communautés arrêté peut se poser là-bas mais de mari mojo bere quand même mo bondire comme un faute nan ok ala problème inchallah wa windande do pel national so abonné makko banamo numéro maw va t'appeler vous allez discuter ok ouais, inchallah ala problème ken gotum lega ok merci beaucoup les gars ningal na yawde mi dola so do rendre peut-être à plus inchallah ok bella jetto joni bella qui vas-y yo man jaram de voilà mimi gilam jodi dawti nani ko cause de quoi ka voilà parce que avis gidi faut se rendre quoi ka du coup parce que faut que solution d'abuda ka solution positive du coup voilà parce que voilà mais comme mi parce que oui voilà mi la tawti avis marwana parce que voilà ka men ni ambition mais ko ayka ko ndagol pouvoir politique la Guinée quoi en fait ayka peut-être avis du monde ayka vision ji dino sedi quoi wala ayka mais min doni ni quand même ayka ko dun no ni voilà fi vision am quoi konno men wawi do gol hamme endo dun non quoi en fait ayka du coup voilà solution ji bu yalla mais souple des solutions quoi to ko wade ayka comment jeunesse parce que nanya men tam YouTube de live et tout ayka après jeunesse ni me fala ndago pouvoir politique ayka ane jeunesse fou c'est un aldi do jona ayka est-ce que cotisation wata en fait
ara ko en cotizuni ay ka et puis mo beta est-ce que somoni ay ka da ba ademo confiance et puis jeune on budin kanko ay ka mo voilà ko homme d'affaires joni et puis ara kanko mo ay ni yogo mo un business team mo ara voilà comme ça la manifestation ici wa da kara dimo sans quoi ay ka den sans tout ay ka du coup maintenant quoi via mais on en fait mais voilà min ko juste penser sur depuis il faut digoli politique on la Guinée et tout andande ko jodi do ay ka du coup mi chance que solution jidi mbuy mais mi sikure ko non tout solution wata ay ka wal gol ko tata respecter ay ka bien jimen respecter mo même et tout voilà min tay ko non tout marno ko mi wata ko ay ka Allô, salam alaikum. Merci. Oui. Tanalatum. Tanalatum. Jantum. Moi, j'ai que l'encala on est on pour la message à mon PC. Allô? Wolu gra mengedi mano, wolu mengedi ma. Ah, ok. Parce sanari kila watu le wol de kare sio jino doi por action goto ala kabore de si appi ko na wole are no ko na do le fu da dali se jure lara ko no develop na fu non lo fio gas mama hebben cominta con elite ko ben do de elite ara on elite no ko jotto do bi tan le jom ko tan ngol ko wakati kom ko yota don film on elite do hala on e salary le jom fu a projet ko yota ko non e jotto be applica e wala ko program kadi e fu do yana sanandela Meden nande kono min mi ala famude de wallahi mi faamaji. Meden nande kono min ala famude. Ok, abbi mi daro rosela, on mi micro on mi apri. Ok. Alma mi vazi. Dar rogol le babira e ma ben ala jalseni no yeyno no négocier andeme no men hendora pouvoir ba me ronko. Be sori le mamadi bumbu yawa wa kotil. Itu bit now. Almami da do. Okay, goddo mon mari ko beita. Ouais, Milan, autre comédien, il y a autre quoi, un peu la même chose. Selon que Brojo Wonial, qu'on isco, fille gol investir sa gamin en foot à diallo. Non, faut, mon père doit investir sur des cameroun. Kono, on va investir sur des kakama, c'est à la, à sécurité. Voilà. Bolli de to insinu wasita ina fayo. Du coup, si tu as eu à la sécurité, aïe, comment tu as investi sur des. Par exemple, nous avons eu investissement en fait. Ande, in l'abbé kakameng, donc on est du full. Quand on a, c'est-à-dire l'ama qui est nous en fait, accès à nous qui est là, et puis j'ai dit, kakale di melle. En ala sécurité, en ala yesojo déjà de mankiri dun no ngenen gibanebi. Ala darotodo ndo mawdo pullo darotodo inna a hande ko dum do wadete fo yutira bawo makko en ala on
ko ɗum sendi en e ɓeya diku ko non wawata investisirde ko a wona e sécurité ko ala e sécurité ɗum ko impossible ɗawa heɓude jawdi heɓa fo mais so tawi a jogaki pouvoir o Marwan mi landuma ɗandi Fouta grand amettinanayla woni grand non amettingol yewta e woni andi ko haala koye soɓɓundu jaabete joni jaabolan to woyi miɗo andi Fouta kamen ma no mi anda Fouta Fouta mi jibina ko Fouta mi janɗi grand ok est ce que a wawi lansitande l'insécurité ji jelu yiwɗa Fouta bila jibiniɗa mandiɗa l'insécurité ji jelu arrive nder Fouta tawa goɗɗo investiri ma ɗum de somme ma ɗum de piiji tawata udditi usine ji makko tawa usine ji makko ɗin bande ari jemma felli wari employé ɓen ƴetti budget ji ɗin fu naɓi parce que ko ɗum woni l'insécurité par exemple sa ƴettude capital l'insécurité comme Johannesburg en Afrique du Sud comme ça wala expliquande ɗin ɗon c'est-à-dire sa natiri ɗon frère sa natiri ɗon aɗu yannoto joni ƴetten exemple ko très frappant ni woni laɓe woni mamum en ala yide ko yimɓe wona warede ko yimɓe ko payle woni yannude arde wujja des boutiques je truc non ça c'est des petites choses na petite chose joni exemple ande wigol abbo ko pay koye ɗiɗo yataɗa fima sit ɓe ara ɓe jippo ɗo ɓe taɓɓe joni kono woni en sécurité abbo ɓe fusa ɗo contenaire goɗɗo on compte pas ça dans l'insécurité ɗum hay New York kayata so koye Kolosar hoye Rio no wodi hande min sa nayla l'insécurité ko combien de personnes warate jemma goto ta famude l'insécurité taw ko ɗum woni l'insécurité Fouta noon abbolam Fouta sifa ɗin kaaji ɗiyata ɗum ko 0,0% faydu yata nder ane famude région le plus assirugol wonɗo en sécurité on ko Fouta Jallo a famude non min sa inni lan Conakry sécurité ala je suis d'accord avec toi a famude sa inni lan hotto Guinée wano kankan sécurité ɗuɗa ton fi or ko ɓe yata ɓe warindira ɓe jattidira or je suis d'accord mais a wata lañinude a wata lañde Fouta Jallo sécurité ala Fouta Jallo haray ɗum ɗon min Marwane wata yo famodirde non ko ɗum minni bro waɗa hakkille men ɗen voilà parce que an ƴettude vie ko woni Conakry ma ɗum sikkaɗo bro na Conakry mi woni mi jangi Conakry ɗo mais minnima noon joni ya sitanan combien de l'insécurité depuis 2024 situɗa e nder Fouta région Fouta fop ko honɗo yiwɗa contanan ɗi koɗi jeeɗu déjà ñande goɗɗo place mum no fusa goɗɗo no wara honto yiɗa ɗum salamu aleykum mo dacce hulɓingo yimɓe ɓen pour ne rien Moustapha oui konno way andi ɗo Isco en fait non j'ai l'impression a carré say woni en fait na carré suko minni wata famude min mi wata menen mi wata wonde ɗo mi nottude jama yo fiyo ɓe addu biyenji maɓɓe ɗin ɗi wona sécurité Fouta ara ɗo inna ok joni min faami joni biyenji maɓɓe ɗi wonta sécurité am andi ko ɗum faala yewtamba fiile ɗo mojoɓe rek quoi voilà merci beaucoup mi famima mi halta inde ɗum ɗon ɗo kono mi faami joni yewtan fi MPF on ok merci Moustapha mista ko mi waɗuma mit par ce que ɗa wadde bruit ok d'abord MPF on nane mi explique kono ça empêche pas aussi mi explique donc vite fait ko haalanɗa yo aru ley voilà MPF on beaucoup de choses piiji buyno nder ton on famude kono ɗum MPF on ndaari tawi bila 58 hettuɗen indépendance Fouta de population Fouta on ƴetti lagine république hoɗi e nder layndi fop woɓɓe no yiltade wiya ko positif parce que en représente leydi fou oui c'est positif pour le pays pour les gens ɓe yawɗa ɓe waɗɗa investir ka mum ɗa jonde ɓe emploi ɗa moƴƴinde kam maɓɓe c'est positif
intérêt personnellement c'est positif parce que adda ɗon ɓiɓɓe ma ɓen ils vont lire ils vont ɓe jangay parce que mam men buyno yarno e ɗe leyɗe wano Conakry en fiyo ɓiɓɓe ɓen jango parce que hari ɓawo ɗo Fouta c'est très compliqué fi heɓugol professeur jo heɓugol l'école ji fami ɓe yaɓay toon ɓiɓɓe ɓen ɓe jibina ɓe Conakry fiyo ɓe jango famude ɓatto caye ɗen donc joni noon feƴƴanoma ɗon joni e nder Fouta école ji no woodi université ji no darnete no woodi famude si hawri ko fi cause jangugol ngol jande nden no woodi e nder Fouta famude ko wonno kon cause dogingol mawmen ɓen famude wonno kon ka doginde mawmen ɓen cause ji ɓuyi heege hari no woduno ko tawata wala jamanu non pas accès de livraison de marchandises wano grâce avant que les ɗumaɓe wonde accès libergol économique on arana privé ɗum kadi puusaynami ɓe yawgol kaca e fiyoɓe wono accès d'avoir des marchandises parce que ari wonde région ji goo ville ji goo no kuppi même pour livrer des marchandises hari jama on heege nge kono joni ɗum ɗon fof exista nder Fouta ande courant no Fouta boy kadi yahayno tawata courant ko angal courant tu vois ittaynoɓe toon kono woɓɓe kadi ata ko angal réseau a faami kono hande ɗin ɗon fof électricité on no woodi e réseau on no woodi hande nder Fouta ka wonɗa wawa nodda e téléphone nane ni goɗɗo goo hadi meɗen ka rasta Fouta da ka TikTok ɗo himo jooɗi geriyaɓe ka maɓɓe ɗon himo active vidéo on meɗen ka live TikTok so be himo ɓuri min jogagol réseau parce que min wontuma wonde baro yanko e jippoto ɗo wona rouge kono kanko emo e nder Fouta Jallo emo vidéo hay begata mo ɓuri mi ɗa famude ko hollugol hande noon feƴƴanoma ɗon hande noon fof woni village développé ko ɗum ɗo woni premier nécessité ko jama on kon faala ɗa famude joni noon si hawri enen nouvelle génération on en jogi ke ɗi idée ji ɗi mawmen jogino en 75 wondema ɓe yahay ka nokku ka yimɓe ɓe wonton fi wondema haray ils sont pas bien o Fouta piiji buyno manki ton hande ɗin fof mankanayi on famude hande enen nouvelle génération on wona en dogu Fouta no mawmen ɓe dogirno Fouta no na yeyew ɓanto en ka yimɓe ɓen ko mawmen ɓe wadno kon gongal faamu voilà joni enen kadi min ko menata ɗo ko repli identité on famude hande si en développé mamon e laaɓe jogodiri fof hoɗama jonnama exemple ɗo goto si hawri sous préfecture goto mi anda kamo ko honto sika ka centre kaka préfecture sika district etc min ko préfecture mi woni mais kala ko halla Fouta fof no fandi ko voilà joni mi jonnama exemple ka préfecture mon ɗo famude mi anda komo pita on komo maali komo leluma komo kubiya komo mamum on komo honto min ko gawal mi jibinami jan landi laɓe langandi télémile langandi kunda landi mamum truc ok joni jetten préfecture mon on gawal centre ɗo hande gawal centre ɗon si ɗon marno ko yata 300,000 habitants gawal centre ɗo on fulɓe tun na onon andi ko mbo wonta préfet on kamon ɗon mais ɗon piyum goto non jento tun ok non vas-y non onon si o woni on 300,000 personnes ka nder centre ɗo ko onon andi ko préfet jo hombo wonta kamo d'accord kono si hawri onon fof on dogi o yehi woɓɓe yaari Sénégal woɓɓe yaari Gambie woɓɓe yaari Conakry on hawki gawal ɗon woni vide est ce que si minorité no wawi imposade minorité est déjà dominée minorité bata force ko ɗum waɗi ko yata ɗo nder Fouta hande koye préfecture sous préfecture o étranger o yaddete koye toon ta yimɓe ngala force débarrassa golle makko par ce que yimɓe ɓen yeehi famude joni noon ko wawata wonde ɗon kon hara enen tigui wawai wonde ɗon géren ko jeyɗen kon par ce que goɗɗo siɗa kama ko an laamoto kama sa ala kama ko wonɗo ɗo wo laamoto famude si en wawi joɗade heƴen kamen dans 10 ans ɗo 20 ans Fouta Jallo heewi tew ko yata 6 millions d'habitants woni e nder Fouta Jallo hay goto wata arde laamo e nder Fouta Jallo kala amiɗen nder Fouta Jallo ka jeyɗen ɗo wo en fewjo dette e nder lendi a famude comment famodire a famude parce que c'est la majorité qui gagne majorité woni force donc ara minen ko non conseil de ɗo jama o
Così fa di pigi dopo, donc c'est des visions de long terme. Afamude. Nay magol do inna moto do memina problème imbe ngala to mere be yana yombe to be c'est fini. Afamude. No andi do depuis ahal na fi projet ma on. Voilà. En femme on dirait no memina tano to. Exactement. Parce que dernière question mingawal kamondo mi wadai don tour. Men ko mi leluma. Afamude. Ngada don tour CD mum ko o jakankejo mo tuba yey addoy yey feni fi kange den ko yalti don be immi be ari don no on était sur le terrain andi pirano don ko men wonno pirdude mabbe don wa no min mi wi no 2015 ko don voilà ha be lanci don maison des jeunes non ko menen tigi jippino don repoussi be maninka be arbe don ko fi hon dum gawal fu sukabe tay duda ko ta ko ma sukabe yura leluma yura labbe jippo consitel fi beppingol be ko nandian on tad non itili fo yimbe be ciporino say Sénégal benen yimbe joni non ko parce que il y avait pas de personnes nombreuses communautés on ko présente non tuma ender consitel der gawal na famude donc ndo fo no ay holde ko ma wonen kam si wawen dirizugo donc sa famille si tu as votre autre question aussi à demander non do la question ngon ko an bonni quoi al neno lang de mouvement on fait mouvement on y balaw na tata en jutinta no en fait quoi on a mi fama ni quoi. Ok, merci beaucoup. Donc femme pijiding are batteme woton dugu are famodire enen sukabe fulbe ben ko do wadi mouvement pour tous nous les jeunes nous tous ça concerne nous tous enen sukabe parce que ko wa alma la valo a hollo godda do fi sécurité hey jama tendir piji di lagine on fait fi lagine ka hore mu pour le votan ron de fi lagine la ila la no andi kakaneira de alma nano ya filmende na ya filmen ala jali sen sibe wolde do na fi lagine fo be wolta wastay ko lagine fo be holla kambe fi sukabe fulbe ben fo ben ala jibrema tradis ben kadi wiya c'est pour tous les peuples ka Guinée tous les Guinéens astar ko Guinée fo be lami c'est grave mais be do ko directeur de cabinet be ni man adu ka ministère on to be directeur de cabinet de woy be fa Allah de décider alors sama gouvernement fiyo be négocier men wa alaykum salam jarama de nana lam fuddi wolde kono honno taylan ka hore lawol mi dari ke fi wolgo awa yoni gasal bawo kirnya tamma do no wolde burma andra ok Allah kala ko mani kirnya tako Allah dari sera ko wadi way ko don lam fuddi wolde nane andi enen problème men on ko mi kon gila fudden haalde ka réseaux sociaux en ala wadde action fuyi en wata avancude donc yeru ko no haalde ko hanuno no hana huwede wadi en pratique kono malheureusement enen haala kan dudi en ala wadde action alors que adversaire men kambe nyande nyande be pousude piore mabbe nen haray kadi ko mankani enen fulbe men ko hebugol ko benta kon élite leñol fo no hani hebude ko benta kon élite aron élite don o miji tan to leñol gol ko moƴƴaningol bimbiye kiki hara kadi on le élite don wona salarié golana leñol gol ko no wata avancer de communauté kono enen ngala dum non o be no ugini e lore mum no avancer hara no leñol gol fo no accitiri no sera ok hara ko problème ngon portal fulbe ari ayi o mum pf do non mi ko hande mi jawi do mi sikki hari mi anda fi mo haji explicani mo yewtimo profit jamen din ay profit jamen din ka ok wano profit on mi ettana ma do o do profit o nodditayde on o duma do ko noddito kala biddo jibinande Fouta Jallow pire nene pullo baba pullo a faami yo immo arta kamum mari respect ko kamum hebata nafa a faami e dimanka ko fu ko kamum a warta yaade ka goddo soro ya wiya on o jonnete respect ma o jonne dimanka ko orke hida ka makko a faami donc ko fuke wona e ley koyde makko ok wano nde hoore nagge en fo min hiden andi pullo Fouta no andira ko nagge est ce que a faami ko pular tun kan nanta hay beyna nge nagge nge yite
ngenange hawti haɓi nge hege a faami o pular ɗum nanta ɗiɗo no jokkondiri a faami wano o ɗuma nde hodere nde renɗaɗo ɗon ko étoile David on non annabi Dawuda nden ɗon fof men ɗen ande ko nden o plaisir no fi haɓugol ayɓe makko on no ɓe sonjude ɓe a faami donc o ɗuma ko renda wawto rouge on ko ɗum woni nangen e yiite ngen hawtodiri a faami donc mouvement on ko noddito ɓiɓɓe Fuuta Jalooɓe fof yo ar wona hunde wotere hawtita haɓa ayɓe mum ɓe golla ka mum fika mum no yaara yeeso a faami ko ɗum mouvement amen ok yalla moƴƴi ara noon kadi ko wowla huwa na wowla fankade ko toñata yaafotako andi kon waɗi landi mo fiya yewtam Haji min lam besoin ni on photo quoi addanon lammo mi change photo de profil ok sa naati ɗon hay capture-ɗa ɗon dettay ɓabuy ko non waɗi ɓe capture attends profil o waɗi il faut adhérer dans le mouvement pour avoir parce que ça accompagne avec un matricule oui matricule no woodi quoi kono non on crée mouvement mo on légalisama e gonno non presque en an comme ça ko lagine Conakry Ratoma ok ɗum on no e aduna on fop mouvement on no e aduna on fop représentant no woodi e aduna on kala ko wontirɗa kala pays mo wolanɗa men sûrement hara e goɗɗo France ko Allah moƴƴin voilà Belgique ko Bruxelles Allemagne Allah e moƴƴin ko Hambourg ka voilà way ko ɗum onno kono ono noon gonɗo basi ɗon fenɗo kala faalaɗo adherde ka mouvement yo windam men adda numéro makko on ka privé mi yodda e makko no waɗi centre de recrue peu nationaliste quoi mais o men to mouvement ngo woni par ce que mi ala yiide ɗo honno ko on toon tigi yaata an konto wonɗa min ko États-Unis woni États-Unis ko mamɓe ɗon ton way ko New York mamɓe New York ko wonno New York ko woni way way ko ɗum mi naɓano message par ce que honno min tigirla maɗi sifa honno min kono ko projet honno finance gol projet ji ni sifa ɗum en wawi hewtutude wona tawi ko New York wonɗa si tawi hawri ko New York si tawi hawri ko New York wonɗa aray ɗon ko facile no tum min bolidirte ɗum oya ayi non na New York moni ko Memphis ok ɗon fo on wawa yidde ha famodiren joni ida andi peu nationaliste ka no mi andamo tigi tigi no andi joni ino président mouvement boyal ko mari TikTok parce que hay mila boni ba non lo 19 ɓe fermane TikTok kono gueɗata non wona sûr ɓe fermay bay Trump no woni opposé mum no gasa ɓe onno ɓe rétablisse maɓe on loi on voti way kono honno bon no woodi option mi jonna e goɗɗo compte no gasa extérieur o wawa utilisé ude ɓay mi sikki o supprimata ko définitivement on sikkaɓe anna yon ɗum tenke ouais joni haray honno meɗen heeɗimo so tawi o supprima yawa façon honno mouvement ji ɗin fof enen sukaɓen fof en hani jonindirde juuɗe par ce que ko enen hani wadde piiji ɗin enen mawmen ɓe ɓeecuwi no few voilà exactement mawmen ɓe ɓeecuwi ɓeeɗo honno kala faalaɗo adherde ka mouvement meɗe man représentant partout yo on tigui gaddu numéro makko ka privé na ko kanko kaari donc aray ko pour MPF min orienta e mo wola ko peyombo woni min orienta e mo e membre ɓe wonɓe toon ɓe noddamo ɓe yewtida e makko ko doa condition ji ko doa wonde toon kon noon tigui gadiri on projet ji onomi way mi kadi honno groupe goo honno hoten gollen e onon ɓenno yo gandidiri non hoten gollen ko goto quoi meɗen gandidiri way Karim ok ko ɗum mouvement ji ɗin fof no doa hawtude wona hunde wotere kanko ko par ce que honno si caldi boy waɗa ay menen non ko mouvement nous on a besoin des gens aussi doivent venir envers nous min kadi arami acciti on arami mi artiyamo inchallah walla ok probléme ala koye goto si Allah jaɓi jarama aɗa jonna heeɗi cam merci donc ara piiji ɗin ɗo gandi
si yawri jama o nouvelle o mouvement ɗo min ala ɗo mo 50 ans mo 60 ans ala ɗo ko jeune 45 ans tun par ce que hari ɗen jooɗi ɗo eɗen inna ko mawɓe ɓe accata sukaɓe wowla ɓe acca ɗo ko sukaɓe tu woni nder ga des jeunes conscients et déterminés aussi donc ara jama yo ar enen sukaɓe yen ar on famude yewtiden fiyore min propose en solution ji fiyore min on famude gota goɗɗo ronku e ronken hoore men donc aray merci beaucoup mi acciti on aray mi yami juula d'accord hay min kadi wala mi coupa panel on parce que peul inno mo mari on udutugol panel hande mais mi anda donc peul nationaliste quoi windi tum peul nationaliste on wawa hide quoi Thierno a dit invitation kono fayda mi coupa live on quoi Assalamualaikum Fani. Na la tom. Jam to alhamdulillah ina jam tu. Alhamdulillah. Ya fede joni minati ko live ma en fait temo mi don afisi do alaji salwa kamen ba onno président communauté on donc mi famali na communauté de ko coordination na communauté na communiqué quand pardon ko coordination coordination pardon donc juste temo ko ndo woni temo parce que lan naati bon joni jango sai bitan da way arde ko amen burta ma explicande mo ja do men clôturer hande quoi ok ya pas de problème ala go goto ala merci infiniment jango ko sai bitan jango da way arde men expliquer na mo ya ko andi hunde famorta hawjere ayi ouais c'est vrai ouais d'accord merci mi juula hello merci wallahi lan do on tigi no defa do mi nodde joni ma mi windana ma ko privé way lan fa y a pas de souci ok merci beaucoup jarama boy fiba do no merci d'accord merci de l'ensemble ko ngoto inshallah Allah nabiran en yeso amina ya rabbi c'est merci beaucoup encore merci beaucoup no eka voilà il faut ko ngotum donc haray jogondira wonen hunde wotere kala mu anduden bonnanay en kala mu anden on tigi wona on fet neddo haqiqaajo neddo gongaajo wondu droit fayda wote en jojji mo e hoore men parce que c'est très grave maadum be bonnanay en be bonnana hoore mabbe ay ko wuri ko medde ko foppu kadi ko be bonnanta en kombe bonnana en fi wota moƴƴu aduna donc kala mu anduden ko naafiqiijo wota en surum wota en bannutum wota en jalammu holle mo tigi tigi on haray ko ngoto inshallah e voilà Allah burtu en nabirande yeso quoi merci en jango inshallah en fait kadi la invitation on faut yo yaw ka pel nationaliste nanen harmo do mo feƴƴinay ton message ji kadi tawata wundi e haqiqaji voilà ko tawata nafay quoi ko tawata sa hedori hakkil a famiri hakkil a famay donc merci esprit merci beaucoup ko